kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe yebobe yaw abrirde Piindi TV on calminama wone mon fof inde ha hebi yettode on bismama e robino men jayndeji hono kala subaka hande ko aljuma ina woni nay lewru uta hitanu junaaji de nogas e tati joni ko e jayndeji leydi men paden jayndeji leydi men e odo nyalawma hande buri artude koy dawrugol sumgo mo leydi ndi ngam lomtotodomo e to bange gardi coalition benno bok yakar haytino tawi tobbe godde ina buri artude wala ne tawe e der jayndeji meden puddortoden ko jayne ngendiri nde lo soleil nden jayndi wi ne wayno ko atanta baddo ton to yarah e der bis tata be koliti wonde tan ko sappo e dido neddo tay ko tumabe fannuji di kanyumen kala pawamo jungo e odo saha jayne ko be koliti wonde tata e mabbe ni tuma wonde ko tawtorede ni e ko yiwti koy on don attaque manam be jeeya wadbe hen e wadbe dum nyande arab nyande salade be no do jane ko be non ko liti wonde wobbe wala ni bien den nan le kala badi koy de leede woni yofa Kër Massar Rufisque Yeumbeul be don kala ko ton tawa nanga be garti kadi inde ben mi ganda ko sukabe hawrube hen lajal hen goto witi ko Fatimata Binta Diallo mo dubi nogase go goddo ko ummu khayri walla ummu kaltumi Diallo mo ganduda ko dubi jeedidi yarate ko yuti e sahande hawrano e lajal nde janen ko benen janni hen ko yuti e den don limore ben hawrube lajal kono kadi ben don gagni be tawe e hello tati e den jani ngindiri lo soleil jayde Sud Quotidien ari koy momtugol kan landa Pastef be koliti wonde tan be garti kadi on don attaque mo bus aftu hani coup d'état tonto leydi Niger jani ko bembi ko gouvernement o haali fof no jirdon ne gartende bindol be garti hen hanki e don kuccam mabbe e jani en ko be ko witi gouvernement face à la presse jayde besbi le jour kanyum ni arti on fannu to bangi intervention armée mbo CEDEAO o tonto Niger jane ko bembi ko Dakar hebima non jirdon ni gardinde bindol ko hanki maître Aïssata Tall Sall e on don kuccama be jane ko be gouvernement face à la presse ko don tigi o holliti wonde so tawi CEDEAO bami ngal pelital militaire du Sénégal nabe ama jaadu e mabbe tonto Niger ngam artirde ton l'ordre ko non wiiri koy on tuma non jane ko bembi kongudi maître Aïssata Tall Sall di kanko jagodo tambide gede Sénégal nabe ton to ciagal leydi dum don wadi batte no fewi Sénégal nabe wurbi ton to leydi Niger sabu woni mabbi ene kebo ko wite ko représailles wala ni kongudi gandadi ko di PR fewde mabbi won goto kollirde wonde wonno koy restaurant ko do Niger naaji go taymu wi mo so tawi on badi ko mbino don bada ko mamin jopto on ko buri dum musde dum don non din kongudi woni ko teska hande e ben Sénégal na wonbe ton to leydi Niger e wiide jayande ciagal mudum non kambe Sénégal na wonbe ton ni ene pibi odo sa hande artude gay e nder leydi men Sénégal den gede kala din ko ngoni tawe hello jeejidi e nder den jayande besbi le jour jayande les quotidiens nden ari e titre burdo mantanade o subaka hande koko yiwiti e kaldigal walla ni yewtere hakkunde mo lendi Macky Sall e ben don yibe wonde candidat ngam coalition benno bokk yakare sumgoji 2024 ben janen ko mbitan ko pas de consensus manam tan ko pamondiral woni ko hebaka taw primaire di mbadam riwtama Mansour Fayni be mbi ko yalti e ladde sabu ko don holiti wonde ko candidat ko don non mo lendi wi mo ala kanko kam o wawata wonde candidat riwti on candidature mako be garti e
proposition mo lendi wanno to bangi on primaire kono din candidat ji tokosi kala koliti wonde ko primaire o kanyemen jaadani hen tagal mudum non gedde ndiwtama ha do e balde tati ngam ande hol poddo subede be garti ha joni e fannuji kewdi do kongo maw lendi wino yobe ƴettu yeru fada balde wondude maître Aissatou Sall jabbe wa baade muti e nder on coalition Benno Bokk Yakar din ko ngori kala ni jaaji e hello jeegom e nder den jayde les échos jayde l'observateur wi ko maw lendi Macky Sall e ben candidat ji mudum Benno Bokk Yakar be mbitande ko chaude rencontre au palais manam ko dum ko yewtere wulde jaw hanki ya ton to galle lamorgo to abi pammina do mbi wonde ko maw lendi sutdi kongudi wi odo saha ko ina jogi caɗele ni ha joni wawde suɓade saabu ɗin candidat ji yiɓɓe wonda ɓe no mbayi hewde ni o holliti wonde ɓe goni sappo e goye oɗo saaha hoɗirɓe wonde ne jiiɗi lomtade mo ɗon e on candidature mbo Benno Bokk Yakar e on tuma noon jeynenkoɓe mbi ko hunde nde wuuli jaw no fewi ha saabi Mouhamadou Mactar Cissé ummi e on ɗon salle Mansour Faye ne kañumne ari wi ko gonowo candidat kono maw lendi Macky Sall yadani e candidature makko ɓe gaari ha joni on ɗon plaidoirie noɓe mbiri e Mame Boye Diawo kollirɗo wonde ne jogui hattan wawde lomtade maw leydi ndi e on ɗon coalition Benno Bokk Yakar e o saaha noon ɓe dokkama balɗe tati ngam yewtidde walla ɓe keeɓe pamodirde ɓe mbawa famodirde ko yewti e on ɗon fannu ɗin konngudinen jaaji hello tati nden nden jayde groupe Futur Média jayde La Turbine wi ko candidat Benno Bokk Yakar e sumgoji présidentiel 2024 maw leydi Macky Sall waɗi sécurisé walla yidde muɗum ko wadde sécurisé mbo suuɓi o hono Boun Dionne noon jayden ko ɓe mbi no ɓe pamiri wonde maw leydi jogori suɓare ko Mohamed Boun Abdallah Dionne e on tuma noon ɓe mbi ko o saabima ha Abdoulaye Daouda Diallo e Amadou Ba ciññini on ɗon charte blanche on ɗon charte mo ganduɗa o ko anje ko wiyete ko rébellion woni firñitere ko yettim caggal nde jogori suɓare nde Ali Ngouille Ndiaye no ɓe mbi tawaka hanki gonɗon batu kono kadi ɓe garti e Mame Boye Diawo kamne mbiɗo ina jeeye e ɓen jogorɓe yidɓe manam fodde ɓe lomtede walla lomtade mo e onon coalition Benno Bokk Yakar gam sumgoji 2024 jayde L'As Quotidien waɗi ko natte ɓeɗo jeegomo toɓe kolliti wonde gardindi bindol wonde ko ɗum suspense manam tan oɗo saha hande ha joni de hundiri niɓɓiɗi e oɗon choix woni sumgo maw leydi Macky Sall ɗin konngudi sifaji kala e photo ɗe ne jaaji e hello joyi e nden jayde L'As Quotidien jayde Le Quotidien kam ardi oɗo subaka hande ko momtogol landa Pastef e nanggal Ousmane Sonko ɓe mbitande ko la purge oɗo saha hande ko ɗum woni koɓe bindi e gardindi bindol mandat de dépôt fewde ɓe ganduɗa kañum woni Ben Talib Sow e Toussé Manga ɓen kala noon jeeya koye landa Pastef kono kadi Abbas Fall e oɗo saha ɓe kolliti wonde woni koye lawol gam wasde ko yewti e oɗon poste muɗum cukko mairie toon to Dakar ex landa Pastef o ko symbole moɓe mbiri e ko yewti koye division kame violence wini komo ganduɗa kam woni Abdou Karim Fofana jagorɗo joguiɗo konngol laamu leydi ndi ɗin konngol makko en jaaji hello ɗiɗi ha jeegom e nder nden jayde witende Le Quotidien jayde indépendant kañum ari ko yewti ko e jaarugol caggal démocratie no ɓe mbiri kono kadi e hadde fodde kame hakkeji bani adama ɗo e nder leydi ndi nangude yimɓe ina sohla ɗumen kono kadi hadde yimɓeɓe seppude hani e momtogol landa Pastef ɓe mbi tan de ko société civile e oɗo saaha kañum tigui charge maw leydi ndi ha tekki noon jaynen ko ɓe mbi e on communiqué moɓe ciifi hanki kamɓe ligue sénégalaise de droit de l'homme wondude Amnesty Sengo Sénégal hani e pelle goɗɗe ɗe ganduɗa ina tawe ɗo e nder leydi meɗen tawi kaɓanto ko fodde bani adama kona ɗum jayde Dakar Times natiri dingaral koko fate banggue ndema campagne agricole 2023-2024 ɓe kolliti wonde ko on ɗon programme mo temedere milliard e halis CFA feccama oɗo saha hande détail uji ɗi kala ne tawe e hello tati e nder nden jayde Dakar Times jayde Stade Quotidien ko ɗon guddirten roɓine men jaydeji hono kala ñande ɓen jaynen koɓe gaari koye afro basket féminin ɓe mbitande ko ɗum prestation pattam lamijo mbo équipe nationale du Sénégal o waɗi hanki hakkude mabɓe dowla Mali Sénégal ɓe mbi ko puissance noon janen koɓe mbindiri ene gas tawi ko français ñawnaɗo tawi heewide noon koɓe ɓe ganduɗa kañumen goni bamarankoɓeɓe hollirde wonde tan ko Sénégal ina jogui sembe e ñalawma hanki o baroɗe noon oɗo saha hande joopi ko hebde 12e titre tawi ɓe jogori hawrude e oɗon final ko leydi Nigéria zuuɓi final mumen ko tolni e 4 final consécutive e o saha noon janen koɓe mbaɗi intéressé koye biteɗe hono Ciara Dillard mo ganduɗa ko américano sénégalaise tawi kono noddirɗenmo mbaɗaɗo naturalisé mbaɗaɗo ko wiyete ko ha joni kettinaɗo ko hokka kayitaji Sénégal hande o
ɓe garti e doole makko hanki ko 33 ko wiyete ko pañi o waɗi e on ɗon match ɓe kolliti wonde on debbajo kañum tigui wambi équipe nationale du sénégal e oɗo saaha toon to kigali goɗɗum ko tawate hen ko football toon to al nasre ɓe mbi ko ronaldo taliska sadio mané ko attaque mo ganduɗa o kay ko attaque de feu kañum woni ko yiya hande toon to riyada lamorgo arabie saoudite ɗum ɗon koye coupe arabe hanki ɗinen club aji mbi ko sadio mané ne wayno tan e ronaldo mbaɗi éliminé on ɗon club ɓe tawtoyi quart de finale ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni Kalidou Koulibaly en fof ina yaaji e hello jeegom e nder nden jayde witende stade quotidien ko ɗo uddira bino men jayde jeewoɗo subaka hande joni joni o paaɗen koye fait divers woni toɓɓere men wattindinde fait divers hande walla toɓɓere men wattindide so on jiiɗi hande en gummoto ɗo e nder leydi sénégal keddoɗen e afrique payen toon to leydi niger eɗen gandi ɗi dumunnaji kala ko conmami cotumami hakkude militaire uji baɗɗi ɗi coup d'état mohamed bazoum e ɓen ɓe CEDEAO hani union africaine e hunde e leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko caggal leydi e oɗo saaha hande noon kulhuli ne joga caggal nde CEDEAO rokkiɓe yontere wonde yoɓe nde ɓe mbattata laamu ngu e juuɗe mohamed bazoum hoorejo leydi ndi kono kadi ɓe dokka ɗum kala fodde muɗum wawa jokkude golle muɗum e on tuma noon kulhuli goodi saabu kamɓe laamiɓe oɗo saaha waɓe coup d'état ɓe jagguiri wonde ko CEDEAO koko waɗi ɓe menace kono kadi yidde muɗum ko wadde ko wiyete ko intervenir to banggue militaire on intervention ene wayno noon garten koye konnguɗi ɗi e maître Aissata Tall Sall haali e nder nden jayde besbi le jour ɗo yi wonde sénégal ne heeɓi gam neldude contingent ji mum kañum ni yaadude e CEDEAO toon to leydi witendi niger so tawi CEDEAO ɓami ngal ɗon pellital tawi fandare nde ko artirde l'ordre toon to ndin leydi niger ɗum ɗon noon hande o ne addi kulhuli ne addi kadi aussi hakkillaji dariɗi wonande ɓen ɗin ɓesguli sénégal ha wonɓe toon kono kadi e hunde e ɓesguli afrique ɗi ganduɗa kañumen jaadi koye on ɗon intervention mbaɗen intéressé o seeɗa eko yewti e leydi niger e on ɗon coup d'état kono kadi e menace to banggue CEDEAO ha e ko nandi hen kulhuli ɗi ganduɗa ɗi hande ne joga wonde on intervention ko adi kala eɗen mbiya ɓen dirigeant ji afrique yoɓe jaaru jaam jaam saabu intervention militaire ene wayno ko ɗum dernier recours no mbiyata ni ko ɗum toɓɓere wattidide nde ganduɗa hay goto yiiɗa hen nadde walla ni hay goto yiiɗa hen sumpade so tawi ronkani ko adi kala yo kaldigal wooda kono kadi ɗo kaldigal wodata walla no wodirta to ganduɗa ɓe CEDEAO nelno hanki walla hiccanki toon to ñaami jiidirani e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni waɗɓe coup d'état ɓe jiidirani e mohamed bazoum kaɗama tigui manam ɓen joguiɓe coup d'état ɓe jaɓani haaldude e mabɓe ko noon ɓe kotiri ine hen seeremɓe mawɓe ganduɗa gummi ko toon to worgo walla ni rewo leydi nigéria tawi ko haaloɓe nane kono kadi haaloɓe jaaɓe kono ɓen ɗon waɗɓe coup d'état ɓe jaɓani jabtade ɓe holko saabi mbiɗen mbaɗen intéressé ko yewti e wadde utilisé on ɗon on terme mo ganduɗa o ko offensif militaire tawi ko gummiɗo caggal leydi holko saabi waɗani ko wiyete ko ha joni moƴƴata e afrique sen dokkiri yeeru toon to leydi liby eɗen gandi hono ɗum ɗo waɗino e l'an 2011 e saaha nde ɓe jinno libde laamu mo ganduɗa kam tigui woni colonel Momar Kadhafi ko jibini ko sa ƴeewi ha hande ni ko heeɓi niger ko heeɓi mali ko heeɓi ko burkina faso ko heeɓi ko e afrique banggue subsaharienne eɗen gandi ummidi ko toon to leydi liby e on ɗon intervention international to banggue militaire ɓe liɓi laamu colonel Momar Kadhafi ɓe ndiwi ɓe ganduɗa kañumen goni waɗa boniyankoɓe cari jeehi leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko pamare doole to banggue arme pamare doole to banggue ha joni ngaaluji kono kadi leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko jajje to banggue superficie ɓe cabbini toon ɓe jañi réseau ji mabɓe ɓe keeɓa financement ji e gummotode caggal leydi ɓe mbanjo e nder ɓesgol ɗi ganduɗa ɗi ko tokosi ɓe mbaɗa jangol mabɓe kala e saaha ɓe bonna ha hunde jiiɓo donc noon hande ko même cas foti yerodirede fawe tabal ngal CEDEAO yewtade he manam yiwtide hen eɓe ganduɗa kañumen goni expert ji mumen to banggue ko fati banggue fitinaji e reglude ɗum ɓe mbawa miijade beele syndrome mo ganduɗa o ko Tripoli jograni yettade ñaami beele so yettima ñaami jograni kadi aussi waade no wano toon to Libye en 2011 e on ɗon tuma kadi leydi gondi walla leyɗele goɗɗe kadi loro eko yewti gon pusgu jihadiyankoɓe walla loro eko yewti e nden ɗon haare nde ganduɗa ala foof kone nafata hande o so wona pittali civil en ina manam ina keddo hen no way wade foof yo kaldigal waɗi no way wade foof yo jonde wat no way wade kala yo masala haji mbat min to bangam on ɗon menace mo ganduɗa ko CEDEAO waɗi omo rabɓiɗi saabu yontere wiide wonde militaire uji alay saago ma mbaɗon rendre sowona ɗum komin waɗoɓe intervention militaire eɗen gandi ma woɗ mo ɗum jigui onon intervention tawi civil mayani hen tawi bonandeji kewani hen kono ma woɗ aussi muɗum jigani saabu eɗen gandi intervention CEDEAO waɗino toon to leydi Gambie kono noon jiidani saabu oga armé o koko accirta ɗum ha laaɓi ceer mais ɓeɗo arɓe
hande pouvoir kamɓe leydi Niger en ji ben wadɓe coup d'état ɓe hay armée hoore muɗum armée loyaliste o waɗi communiqué wi ene yaadi ko mbaɗi ko coup d'état wadde so tawi force étrangère ari firti ko opposition wodat manam lundugol to banggue e piyanɗe e kuuri e charuji combat wodat te so wodini ma militaire uji loro kono aussi ma ɓesguji loro civil en e ko nandi hen wadde eɗen gandi oɗo saha hande ko ɗum kurhuli mawɗi woni ko droki ndin leydi Niger haysinno tawi en mbaɗani cautionné manam en jaadani e ko yewiti ko e coup d'état militaire walla coup de force mo ganduɗa ko neɗɗo cuɓaɗo par ko wiyete ko démocratie timmani hay duuɓi ɗiɗi kadi aussi waɗe délogé joƴƴine waɗe séquestré saabu hay subaka en nani no wonde ni galle makko to courant ko kuppa e oɗo saaha ɓesgu makko ne wone e caɗele kaya mbeya e saaha kiɗo nguleki koɗo kadre hen ko yutti e oɗo fait divers mbiyen yo Allah wat jaam e Afrique waɗa jaam e dendagal windere nde kala e kuuɓal saabu ko jaam woni foof ko jaam hunde foof heƴata Allah jarama on jarama aadi men robino jandeji ko altini so Allahu lamɗo jaaɓi so ala ko wayli ma on jewtiɗo ɗo e Aissata Ndiaye en jetti Djiby Dieng to banggue caméra montage ko Ali Fall yo en gone jaam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerɗa ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.